musidal men julɓe men ngari joni e tuggere Abdourahmani ñande ko ɗo yimi buuse Abdourahmani omo yahi Kolda o fokkiti artugol o ari ha ɗo wiyete Saare Yoba to luumo ngo watta yimɓe ɓe mbimo Aliou Sané watti to moɗon hadde kaɗa ɗo aɗa andi ko onon ko leyɗe gartuɗon o mankata on o wi umen somi yetti Yalla Aliou Sané naata galle amen tawa ko sababu am yimɓe ɓe mbimo hadde keɓaɗo Abdourahmani o wi ko ɗum tan woni mi watta ɗon o lati machine makko wutteji ƴoogi hendu o nattata saare keewal o hayni miɗo jooɗi e piliyam o addi machine makko faaɗo koyɗe am ɗo o gaari aɗa andi ta neɗɗo wona ley leɗɗe yaano ko leyɗe yaano ɗum mettani hettinde o sirpita tan gandumi ko o wiitenonin Abdourahmani men calmodiri mbimi ɗum janggo a heeɓi koɗo o wi mi an tan firtata demen mbaynotiri e buusa janggo mum mbimi hande koto Abdourahmani ndeke gorol ngol fof fittama balɗe cankinama tarore cantunama de natam mi galle mabɓe so ala ko woni paraka buñaji darima balɗe balɗe o woni egge balɗe Jombajo Alaji Demba Toroɗo o nanan min Aliou mbimi nene koɗo ɓuuri moƴƴude ba koɗo Hawa so Sall ha o ko ɓeygu amen o woni Hawa Sall en ngari e sallenneɓe hoto Biran woni
yaltuto bimi hoto Abdourahmani woni fullo gorko o yalti o wimi bisimilla Aliou Sana mi hokkima ngaari Espagne ngaari Fuladu kale saji ngari jome si pullo dikko o woni jome si alay ari inne nde Biran Diallo ɗo ni tan taw mi yewniti saare yero o woni Biran Diallo aɗa andi buujal ɗiɗi inin poti ɗiɗi en ngari e inde Biran Ba koni en naatiɗo saare yero si min ngari e inde Alaji Gorgui e Boujal Fatim en noddi Biram Sall Baba Mari so neɗɗo hollama ko andi tawa eno welti ñañeji e kolli baba am on gandu ɗum o woni Waali Biram en ngari e inde Ansata Ba so cimu ɗum waɗi laaral ngal yiyaka tamaka kala ena tami en noddi Biram Sall en noddi Biram mamen jima yeso maɗa bambaɗo debbo an poti arde e famille o par goto goto tawa en pelɓani en mbopani laaɗo moodi ñaƴata kelengene gorko wiyete moodi suka jogolɗo nattiroɗo ɗo guidiƴe mbakka yaltiroɓe to waraɓe kuɓata hay fatalaje ɗe ko lonka Biram Mari
Demba Kibili Demba yama gorko dabba juuta peeje nangoɗo kammuji gorko mettuɗo ñembude e nder ɓuure so a ñembi Demba to bange hewde kaake so na'i moɗon kontama tawe omo seɓima so a nembi Demba to bange kaake so kaalesaji moɗon kontama tawe Demba eno daɗima so a ñembi Demba to bange cuusal reedu tawe Demba eno daɗima balda so a ñembi Demba to bange diina e hulde Allah tawe Demba eno daɗima aɗa andi moƴƴere ñande fof ɗum weeɓani de ko heewi eno moƴƴi kono hikka so a tawi ɗum ko o moƴƴo a heɓat duuɓi 10 keerodirde taw ko o bonɗo wona ɗum tawa moƴƴere makko ko hitande wotere kono Demba wanno makko woni ko weeɓani hebde o wona moƴƴo ñellal gotal o wona moƴƴo hitande wotere moƴƴo ñande kala en ngari e inde buujal on mbiyammi Sanga Sumbuya Libulla dikko on ji golle Adam Adama Loum Adama Diallo ngarange Adam Ba
ari Habibatu nene am hawari so dimbenni en ngari e inde Eggan Ba ginnaɗo amen kañum dañani kam Habibou dañi jambar gorko koni musidal men julɓe ƴeewe wudere dental ɓiɗɗo gorko fof bo ala musidal rewɓe a ala ko mbacorɗa e dental bisimilla Habibou ƴeeweɗo mbarodi ndi dari e nder subakaje ɗe mbimbo miɗo yiɗi yaade tugude bala himƴago tan men mbaɗi ɗum barodi ndi ene ñabba en ngari inde Hajaba ngaren he ɓiɓɓe Alaji Demba Toroɗo par goto goto Modi Ba Eggan Ba Dawda Ba on woni dowrowo Kadi Ba e Maran Ba men ngara e Binta Ba men ngara e Ndari Ba he Alaji Tan on woni Alaji Cukalel Ba men ngara e Seku bo seyɗanuji ƴoññaade Seku bawɗo seyɗanuji Seku Kulleri Seku Ba Seku Demba Toroɗo en ngari noon e mawɗo gorko o on woni Alaji Souley Alaji Cukalel inniraɗo Alaji mawɗo en ngari e Fatuma Cukalel inniraɗo Fatumata mawɗo par goto goto
on ji'ani Dawda on woni dowrowo yeeso ngo sansima so a heɓi debbo moƴƴo joom mbaadi joom arsukuuji a yi'a joom yeeso ngo sanso Hammodi yam en ngari e Biri Kumba men ngari e Fanta Ba Fanta Demba on Fanta gorko makko on woni Alaji Habibu Diallo en ngari e Serelo on woni Diouf Ba Hawbaru Loum o dañi Abdoul Boun Abdoulaye halay ari o ko Maram Lonka Jang o woni Maram Balde noddare notiɗo Biran on woni Birom so ɗi benni hombo haqqille am dogantama e namnade men ngari he inde Alaji Ngar Jamme Alaji Dem he nder ɗeɗo balɗe mi naatiɗo wiyete Mampatin lamɗo maɓɓe ñande koɗimi mbo o wimi Aliou Sana mi hokkima galle ɗo e nder Mampatin koni sewdo haɗa barke Joma gidaro yiyata kadi de rojo joma gidaro yiyata